Yamde jeeɗiɗi filmaji capanɗe tati yoni Bamako ko on sayi heɗiɗo e Dakar. Oumar Mamadou Sow. E toɓɓe mawɗi kabruji subaka ɗi to Mali jangu waɗama e wuro wiitenga Sebabougou Sarakerol leydi Mauritanie bange worgo leydi ndi ñalde aletari faltininde waɗa boniɓe no wayno jogiiɓe kaɓirɗe arɓe e motoji ndiwi yimɓe wuro ngo fof eɓe dogi ɓe naati e laddi ɓe goppi kala koɓe jogino e ngon wuro ma en keɗo goto e hoɓɓe e ngon wuro e nder kabruji ɗi. Men jatto Guinée Bissau mawɗo konuji ɗi nantini hanke e yeeso généraux ji ɗi wondi kala jiyaɗo ina jogui kaɓorgal ko alda e yamirori ma sariya rew e dow mum ɗum noon ko caggal nde holla wonde etari samminere laamu waɗi toon ete ko lundu dawro ngo joopa hen feɗendu. Sénégal ko timmi jayndeji temedde tati e capanɗe jeetati e goho mbiyama yo dartin golle saabu wasde ɗoftade sariya ngal ɗo pellital imori ko e jagorgal kalfinigal kumpite fedde rendinde ardiɓe jayndeji Sénégal ne wiye CDEPS holli ma wullita ngal ɗo kuulal e yeeso ñawirdu townuɗo. Tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde daadi duniyaru on calminama hande ka talata 29 Nayɓuru hitande ujune ɗiɗi e 25 en kali joni gardini ndi jangu waɗama e wuro wiitenga Sebabougou Sarakerol leydi Mauritanie ɗo bange worgo Mali ɗum noon ko ñalde aletari faltininde waɗi hawa waɗa boniɓe mbiyen jogiiɓe kaɓirɗi arɓe motoji ko kamɓe ndiwi yimɓe wuro ngo fof kono fay goto waraka walla kadi gaña e ngun jangu ko noon yimɓe wuro ɓe dogiri ɓe carodiri ɓe naate ladde ɓe goppi kala koɓe jogino e ngon wuro goto e hoɓɓe e ngon wuro noon mo feññinani nde mum nani mooli e wuro wongo o holli hay kibaru goto heɓani e koreji makko keɗoɗen mo. Mi ari ko subaka hedde jamdi jeeɗiɗi nde ɓe hewti tan ɓe namdi yo goto fof yaltu wuro ngo yimɓe ɓen cakti woɗɓe goni ko e gure saraji min mi dogi mi mawloyi e wuro wiyetengo Dijeni minen wonɓe ɗo meɗen wondi caɗele tiɗɗe min ngala guura hay hunde fof heddima e wuro ngo min ganda kewal ngal kono won wiɓe ko ɓuuri e temedere neɗɗo ko ɗiɗo e maɓɓe gonno e moto ala mayɗo ala gañiɗo ala ko boni e kaɓiɗe ko adi nde min jalta wuro ngo woɓɓe arti caggal ngam ñamminde jawdi maɓɓe kono bandiji ɗin diwiɓe ina jeeya e waɗi baniyankoɓe tubakoɓe hay goto heddaki wuro ngo en gandano si tawi janguji waɗi e gure saraji ɗi ɓe ngari koto Sebabougou won e men ɓe anda ɗo ɓe guure maɓɓe goni en mbawa heɓudeɓe hay e téléphone ñalawma o foof hay goto wawa nadde e wuro ngo kono ko jemma min suuɗoto ngam yaltinde cattuɓe yaade heddiɓe wuro ngo komin jiiɗi joni tan ko ruttade wuro amen e dow jaam. Keɗiɗen ɗo ko seede goto jeeɗe ngon wuro Sebabougou molide wuro janango mo haalana en no alhaali o yaari e nder ɗum kono Mali waɗi windande hanki wonde ɓe puɗɗima golle ngam artirde jaam e nden nokkuri diwal Sebabougou e nder ha joni nokku bitede Jema diwal Nioro du Sahel e nder ɗum ɓe kolli ɓe mbari ko tolni e kulyankoɓe nogas e go ɓe tetti ko heewi e kaɓorɗe maɓɓe.